Tanna mana subscribe har da alamar karuwa don samun kayatattun bidiyoyin mu da zaran mun daura mun gode. Junudun mujannada. Ma ta'arafa minha italafa wa ma tanaqara minha ikhtalafa. Ruhu jido daga alamul arwahi daga Allah ta gai asaman jo ta gai be dilesdi hu. Warti wata gi ruhuji. Ruhuji di Allah ta gidi o lori o hauti di daga wakati maju. Gido tirai di gidi diri. Saligo. To daga alamul arwahi Allah hauti ruhuji be Allah hauti ruhuji mudum en daga wakati mai dingidi diri di sobi diri di mbouri di andiri daga wakati mai daga balli do daga ka hanjo wadi sai be to anani inde goddo amin sai yi ko be na wala ba be na alamul arwahi Allah hauti ruhuji dingidi diri goddo fere ba me da yi ko ma amma ta nani habaru ma ko dena na wala hali ma ko ashe daga tonno ruhuji modon Allah hautai di bano Allah hautai ruhu Abu Jahal be ruhuji annabijo e ruhuji sahaba e lutube iri urbatun rabi'a annada ahla Allah hautai be daabe da annabijo be giya annabijo man be gidai mo be gidata mo har abada to be Allah hauti ruhuji mabbe annabijo sallama hambe bo nango habaru annabijo sena be lutube mari haje mako to kanju wadi bimito ya adama sai o yetta Allah to nani ado yidi jeyaabe Allah to Allah hauti no ruhuji modon do kawti sendirta bo hal janna to kanju wadi ruhuji din non di kawti diri to ngamma alhamdulillah da hanko chairman ko jawa hamede Nigeria don biya chairman to ruhu chairman ruhu lamdo e mualla bangi daraja lamdo ruhuji jeyaabe Allah chehu en wadbe leddi do daga bo ha waddugo hande ruhuji mabbe do kawti nane to kare ngam majo sey getten Allah wato wala rusbare ha e de hifu to njate ngam majo dariga chewti jall radiyallahu ta'ala anhu sey bolwe sharduji maka ngam kala kodume fo wodi shardu hunde de wala shardu de wala daraja kala hunde wonde kam patnde wodi shardu hanje don janga shurudu salati shurudu zakati shurudu sawmi shurudu haji pa e don janga dum hunde nde wala sharbu nde wala nafu bononda wala sharbu hanju hunde ko boode ga hanju warata sharbu ban jonta danki do ni tawda danki wodi sharbu sai to artiri noptije a tigga tawon sai a wadda gafe a wadda bila ko bila dahu ngab wodingo to amma bononda to awi sankutu danki do ko fuddirabe ko fuddiri fu to sanki tay wala sharbu to hanju dari ga wodi sharbu sharbu dariga arande ni tagu to o jabi dariga o sakinta ngam dariga shoti jani no ngam no mardi daraja to a jabi dariga ha mukaddam jona ha jungo mako jabuda ha jungo annabi jo sallallahu alaihi wasallam mukaddam jodo ko acci dariga ka acci ngam daga wakkati re maju hauti annabi jo sallallahu alaihi wasallam to dab to jabi dariga tijaniya sakinta non bo to jabi dariga tijaniya o jabata dariga gokka fere ngam no woni non kala marbe dariqaji do fu be temere tato e sappo e tato kambe donti annabo en nulabe temere tato e sappo e tato kala nulado fu wodi walojo mo rontimo kanjo annabi do wi al ulama warasatul anbiya mana al awliya warasatul mursalina to kala walojo fu ronti annabo jo goddo ronti annabi isa annabi ibrahim annabi bannido kanjo wadi zamanu nane no zamanu woru Allah don nula nulabe dudbe haza hawa katir gotel o don ni o don der lejon mudu o don der leddi mudu amma Allah nde wari neluki annabijo hanko tan duniya fu hanko tan sey ndo acci bo zamanu juudum jizde hakkunde mako annabi isa nde o lutti lutti annabijo sallallahu hanko tan dina mako hawta e ka komoy o hawta e komoy o mabbi bo timmi to shewti jani kanko ronti annabijo sallallahu alaihi wasallam o rontiri mo e dariqa mako to hanko ma dariga mako kanko tanka tan hanko bo hanko tan mabbi wala dariga fere ha darnga to wonno walojo waddata dariga na shebra waddi no dariga mu kala walo en waro ba pat dariga tijadiya ha darnga do bo mabbi
kanju wadi dariga tijani hautata ya dariga kwa kafere bano annabi hautata ya kowa dina mako hautata ya kowa tunga majum dariga chiyo tijani tuajabi ajabata dariga fere kodeke alhamdulillah dariga lutu pati nasi tijani to sharkol tatabol bo kanju ngoni jurago ziyara jurago ajurata anto atijani kejo to ajurata kwa walo jo anni ya tefki ngam ziyara tefki madadu be baraka be mbarjari to madadu e barka anti janin kejo atefata dum hana tijanin kejo ngam daraja ma don de sara shim tijani amma dum tefa e barka e ma dum tefa e madadu e mada to kali ngam majum sai tijanin kejo bano mada atefata madadu e barka to ziyara falala ziyara kenan amma sompo a sompo to komo sompo fere ziyara fere to azura ke walojo do anni tefki barjari anni tefki madadu e barka to wurta ke tijani ngam ambusti horema misalu majum ni bano ardo jo mardo na itokke sappo se bi ko wurti de sare ma be waye ha mardo na idi o to ko sappo Allah on godi na ko san do ko mera no ba ma ko nanta sem tudu mai to ngurso da de sare shewti jani te fa barka e go a don de sare shewti jani ngam mo jabi tari ka fu ko na si shari shewti jani Allah kala wala en nanta do pa do de wa tonga majum to jama ta dari ka fere hauta be tijaniya a jurata ko walojo to atijani kejo to aniya madadu e to ki barka to tijani kejo bano mada sharu tatabo nayabol bo hanjo ni taba taba ko wadi cewu tijani wolu hala taba na wodi wiyo be taba na haramu to go wala le der qur'an nasi qur'an hadise patta ba haramu mas'ala islama nahu ki haram woni mas'ala badaktin ko haram jonta oro do yaramban o andi bal haramun to na o ke fe geddo Allah o wiyete o bo o yarata bal se o yim bal dagi dum to hanko wuti islam daktin ki haram wurtina goddo islam to kanjo o wi to goddo to daktini tabano o ke tamo dariga kadi o daktini haram Allah dina ma ko mabo jaki juldo na hokka ta dariga warta muminijo Allah wa ami ay to hanjo di wadata hala taba to ngamajum chatuji daidi kanni wurtita ko dari chatuji lutudi bo to di be anake bi adama wurtaki dariga amma dariga mu don nyorwa wada tuundi to goddo o gorko to julde jamaare ta o julda fere mako sey laru kadi en ando won be tan laru ko o nyawdo ko o dani ko o yejjutu ko ma o hebay mu o julda to sey o julda fere mako wala aybi ha sharia wala aybi ha dariga amma wala laru sam o juldata e jamaare to dariga mako don nyorwa mu wada tuundi kanje en gaddata hala hetti sinji dariga to non bo e wazifa bo non bo to sey laru o to wada fere mum laru hande nandi ko te laru wakati be gada taw laru ko hadi mawdu go to jike nan sey a wada fere mada bami go wala laru a wada be himbe to non bo saroji kawa daw do talo saroji mudum wadu mi wadi to nan gedal be umri go dalu mi dali to na dewal be kadiwa amma ko lutti pan mu'amalatu wadu gadan gadda do bode bawde ma dadu dada to be gala e duniya bo gada kawran ki be torde Allah ngam biddo do tani do saroji salihi jo wiyete tijjanin ke jo to la tanki salihi jo mulatu to salihi jo to do tana ki saro e no don boto a jabi daga tijjaniya na'am anuddina ko Allah wi anuddina ko annabi jo wi anuddina ko modi be wi kajote imanu ngam imanu hanyum salihi hakilo sharia to wolwini imanu tokko hakilo sakito hakilo hepti hepta o ho ngam hakilo hanu bahitere wani goddo no o yirata fu o yata saka hore ma ko amma goddo yana e ma sai goddo wi ma dum woni saka hore ma sai ngada jungu afere hore de ma da ay ay koni saka wade sai to goddo yani ma to non hakilo woni no marduda hakilo pat goddo ka hepta no goddo hepta to ashe ma gani ma ju inuddi ki kawai ko ami ko anuddina ko Allah wi anuddina ko annabi jo anuddina ko modi be bi to non non bo don der shadu dariga bi adama o teddina takle Allah ta o yawo takdi Allah ko ngida fu teddin don ko da malaika en bibbe adama en ginnaji be kawta en be tagata wi ne wotu Allah wi ne wotu ni be tagata to ashe wala ko yawni don ko ngida fu teddin Allah wala ko wani de ngida ni bi adama no mardi daraja fu amma Allah de teddini hayre bi adama teddina de na hajarul aswad dum hayre on safa dum hayre marwa dum hayre arfa dum hayre darno bibbe adama en gerbotirta e maani Allah darji ini dum to ngam majum darji din kala ko Allah tagi fu darda dum gite teddingo
dodo atinaki don der sharuji dariga wato bi adama lubbul lubbi dariga kanjo woni yidi annabi jo sallallahu alaihi wasallam nane ma hada ko tafete ba yidi annabi jo to kadi ngam majum atimmini kadi to yidi annabi jo heba ke maada to kulon allah heba ke imanu heba ke dina ma timmini to dum hanjo te hadafu to kadi ngam majum dum do hanjo ni sharuji dariga wato shikenan insha allah nani bo sharu jiman to kadi ngam majum to no take sai en dunga no mu Alhamdulillah mi hokkima tariqa tijjaniya yumi jak do izin hukku bi am tariqa izini an ayru som bawshi hokkam izini mi hokka tariqa an ko bo mu hokkimo izini mi hokka tariqa gausu me she ibrahim radiyallahu ta'ala allahu akbar ibrahim hokimo idin ho kadariga ha ijaza ka onaftorto a sharif sheikh sukhairaj kal kon ijaza ma ko onaftorto an ko sheikh sukhairaj hokimo idin ho kadariga do sheikh ahmadu abdullahi sharif ahmadu abdullahi han ko bo hokimo idin ho kadariga an ko ne sheikh ali utamasini sheikh ali utamasini hokimo idin ho kadariga an ko chonti jani be hore mu Allahu si jani mo annabi jo sallallahu alaihi wasallam ko ko wiete salsala ko limtu mi do banwa to ngada boggol ko shaddal luni jundi kala mo jogi gol fu to gol fo da ma fa o ya hay hay gol yara ko ami ko o jota wa to hakkune ma da annabi jo ha dariga ma da daga mi ko o kenan shehu daru so mbaw shi didi kenan shehu ibrahim radiyallahu ta'ala mu tati kenan shehu sukhairaj nay kenan Sheikh Ahmadu Abdullahi joy kenan Sheikh Ali Tamasini jeego kenan Sheikh Tijani yeedidi kenan sai annabi jo sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah yeedin en der maka amin Allah mayno en der maka amin Allah ummitin en bonder yimbe maka amin annabi jo sallallahu alaihi wasallam Allah wana Allah wana Allah wana